laylatul qadr mami wadum so mi wadum wokki yimbe be mbadi dum ngel laylatul qadr jiatan koy aduna yilo subhanahu wa ta'ala takkiti dum ton addi dum ha yottini dum nder lewru ko koraten du wadi hen laylatul qadr nyande go koor nyande capantati koor ko laylatul qadr nane hakkunde hen dum non laylatul qadr muhammadu sallallahu alaihi wasallam wiya laylatul qadr foti koy ujunere lewru foti koy ujunere lewru laylatul qadr jammo goto ina fote dewal Allah duubi capande jeetati e duubi tati e lebbi nayi dum woni alfu shahar duubi capande jeetati e duubi tati e lebbi nayi ko dum woni alfu shahar beeto goto mun wuranno duubi temedde didi ina nyalla hor nyalla wad jihad an lewru koor ka daro mbada anne hada horandu nyalawmaaji goddi di laylatul qadr ngaladi baraji mu ko bangi nyade jamma laylatul qadr o futuru mu yoni njula nafi noni na hani siga lewru koor ka darima ndaroda kono wata sikku non neddo wata horirta ko pour laylatul qadr sama jammaaji koor nodi mbay mawnude teddude jiida e laylatul qadr dum foko bakkatuji bi adama e boneji bi adama e toñangeji bi adama e kallo bi adama jeew boneji bi wadata gila e kongol ha e badal e ko yaatina tawe e ko yaatina yiilo e ko yaatina soyno ko yaatina haala siko tawi bi adama rokkama odo jamma so laylatul qadr ari ina haani so lewru koor kadi o daro dum non Allah wi ya muhammad inna minen anzalnahu min hippani qur'ana fi laylatul qadr o do jamma min jippani qur'ana o do jam Allah mi ya muhammad wama adraka ko andintuma ma laylatul qadr wal ko andintuma an wimo wama adraka e wama yudrika sigo wiama wama adraka hay hunde ko nelado andi hen hay hunde ko muhammadu andina hen so wiama wama yudrika on ko andi hen dum don ko andintuma laylatul qadr an wata haajuma wonde andu laylatul qadr yo haajuma won faamde ko laylatul qadr nafata so waktu laylatul qadr ari mbada hen ko yodi dum tagi qur'ana ina men wiya enen julbe qur'ana ina men wiya e fuddade jippade odo qur'ana e odo jemma teddungal qur'ana jippima e der duubi nogas e tati e fodde hono no zaman wadiri nelaado qur'an ne jippo homo yaha qur'an ne jippo homo joodi qur'an ne jippo homo waddi qur'an ne jippo homo lad qur'an ne jippo homo e madina qur'an ne jippo fi kulli makan taw rasul sallallahu alaihi wasallam daraji dol islam e juubi qur'an ari ina woni ina qissano men dendangal ke sowata en ko dandata en ina rentino men sikki ala ɓiɓɓe adama ena kata jini e laawol ngol ganduɗa ngol no feññinanaɓe kala ko jiiɓe diina maɓɓe e aduna maɓɓe ena feññinanaɓe ɗoɓe ummotoɗo e ɗoɓe feeti ɗo ndeke noon tawde ko ɗum ɗo qur'ana liggoto qur'ana are oɗo jamma ina haane qur'ana janggen ɗum tawa en jangirta ɗum wadde ɗum talti en jangirta ɗum jangande ɗum maayde en jangirta ɗum so wona nafde hoorema caggal ɗum nafa bande en jaltinaɓe majjere bida shirk haqqillaji ɗi jalta e ɗi nanngay subhanahu wa taala ɗi jagga e Allah haqqillaji ɗi jalta Allah e eyel ngel woto ngel ɓatto Allah sabu hayum ngel wawa fewnude ko ngel wawi wonde soko ɓernde ma ngel woni so miijo ma ngel woni Allah wi ɗo ayyuhal mu'minun Allah wi laylatul qadr oɗo jamma khayrun hembo ɓuri moƴƴude min alfi shahar e ujunere lewru hono no mbimi wonni ko ɗum duuɓi capanɗe jeetati e duuɓi tati e lebbi nayyi ɗum woni alfi shahar siko tawi julɗo rewi Allah duuɓi ɗum joni enen ɓe goto men fof heɓɓe duuɓi capanɗe joyi ɓe ɓe koori korkaji capanɗe tati walla korkaji capanɗe nayyi siko tawi ko saabu Allah mbaɗirɗen ɗum neɗɗo natta aljanna so Allah jaɓi kono siko tawi noon o waɗat ɗum daga ha fawtoon walla yoɓe dariɗo yani mayoru warata kam
wonen yimɓe nane jalluɓe hewɓe nane so lewru dari nde dal min mo lewru mayuru dal warata kam dal tan ɓaje jooɗo ina yara kafe tan na ñaama lacciri tan na yara gosi tan ha ɓoy tan pawgel hoore mutore wiya ɗum deggen watta wiide Allah to mbiyantama no han mama ɗaccu do yimno yamaɗan mo nde a salima wadde joni anne mama tan mbiya ya Allah pour ko aɗa haalama joni ko sehil ma neɗɗo kay ko ɗo duggi ɗum kono gan noddi gañama so leƴƴima no a lelima koye ma dillata juuɗe ma dillata hay hunde a wawa a lelima a jiima fortima a wi gañama mbeɗen ɗo leli ina wonde jaasi joosi mi ƴeewma taƴa a jogoraɗi ɓuɓɓe law ɗum noon julɓe mbatten haqqillaji ganden qur'ana e leylatul qadri e qur'ana e leylatul qadri e badre heɗi ɗiɗi fof ɗi jopama ɗo ɗum take ayaji nane Allah wi men e qur'an innana minen anzalnahu fi leylatil qadr Allah rutti wi men hamim wal kitabil mubin mi wodiri deftere Allah leerde nde laaftude nde min jippani qur'ana e jamma barkindo ya muhammadu innana minen kunna munzirina ko min jertinoɓe de koɗe ɓe min jertir mon wote mbaɗe ko boni fiha koye o e jamma yufragu kullu amrin hakim kala ko Allah yiɗi wat koye jamma leylatul qadr o gaynata ɗum hande kada wal qadar rewa hoore ma ɓe mbiya tinna ɗen ɗo ɓe mbiya mbakka ɗen ɗo ɓe mbiya cinna ɗen ɗo heddi ɗen ɗo holle ndiyam leydi e nder butikaji façon fof a anda noon ñawama gasi gila de tagaɗa nde tageteɗa nde waɗama ko waɗateno jamma leylatul qadri fof kadi wodat ko gasi hakkude ɗo ko leylatul qadri gasata joni noon siko tawi maaje ma koddirama e nder ɗiɗo jammaji haɗa jogordaɗir ɗum docteur walla aya walla ko rowɗon ko hono mbiyeten ɗum walla wota daw hande ko nasade hande ko bonde hande ko moƴƴere ko woni Allah e bonde e moƴƴere kañum ñalawmaji tum bonnata e mum moƴƴata ɗum kañum ko haaju mo Allah waɗi ɗum ko tagaji ɗi goni ko ilati yamirode subhanahu wa taala ɗum noon Allah wi amran qur'ana ka yamirore min indina innana minen kunna mursilina rahmatan min rabbik ko minen woni neloɓe yurmede joome woni nanowo ko nani ala alimi woni ganduɗo ko andi keddiɗo fof ne yejjita walla no fuujo Allah wi to Badar aya o arina wima qur'ana jippima e lewru korka qur'ana e korka kadi e leylatul qadri ɗiɗo ɗiɗi goten fof ne jogui nafoore e ɓiɓɓe adama ko jiida wonde nde qur'anina ranwina haqqille o qur'anina yani ramadan nde to sikke korɗo tigi sikke wonata e wonki e mum gellaɓal ngel wiye cer caggal ɗum e leylatul qadr ina holluma ɓeyduma softede ina ɓeyduma teddude ina ɓeyduma fayida ina ɓeyduma susde reedu saabu jamma leylatul qadri hanino jamma leylatul qadri noon no weeɓi andude sen jolama tan en ganda ɗum leylatul qadri arata ko jammaji telɗuɗi he arata ko ñande goho ñande tati ñande joyi walla jeeɗiɗi walla jeenayyi walla sappo e goho walla sappo e tati walla sappo e joyi walla sappo e jeeɗiɗi walla sappo e jeenayyi walla nogas e goho walla nogas e tati walla nogas e joyi walla nogas e jeeɗiɗi ɗo noon hoɓe jaggi ɗo haali ngen nogas e jeeɗiɗi kono noon nogas e jeeɗiɗaji men ɗi enen ɓe ganduɗa korko mo fuɗɗottaake homo woni en ñalawma jeeɗiɗi homo woni en ñalawma jeeɗiɗi korko mo fuɗɗottaake mutlagan ɓe fuɗɗotan tan ɓe fuɗɗo janggo ɓe fuɗɗo ɓawa jongo tan ɗum wana doobi diwodiri hono hen woni len tuɓe ɗum ndeka noon waɗɗe maga horde lewru korka ɗo wiya mum e kadi ɗo a wawa horde capantati ɓe jaɓata nogas jeenayyi tan korta capantati tan ko funnange ɓen ko capantati tan korata so wona ɓe gojodin e limore capantati tan enen noon ko nogas e jeenayyi sa darima ɗo darnete sa daraki ɗo darnete woto tarfinore noon darot tan ɗoɗo waaloy fof ɗo ñaltan yimɓe ƴakkan naaro subaka tan ñande nogas e jeenayyi en capantati fof juuloya hay goto joom radio mala radio fof no jiiɗa fof ñande ɗum ɗo soodi battiɗi mum yetti koɓe mbi tan no nanirɗa fof ko fuddet hakkude ƴakkowo e ŋatowo e ŋaccowo tragorde yawti eɗen mo leyal subhanahu wa taala wiyen ete simore arore nde wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa inna lillahi khumusu ila akhira o yetti
witti wama anzalna e komin jippini ala abdina yawmal furqana ñande qur'ana jippinde yawmal takal jamani ɗum hawri ko ñande lewru korko ñande sappo e jeeɗiɗi korko ñande en noon korko horaka ñande badri korka ari kono ñande qur'ana tellinde korka arani den yimɓe ko kufare Muhammad sallallahu alaihi wasallam gonno julɓe kono ko julɓe tawhidiyankoɓe ɓe gonano julɓe Allahu akbar assalamu aleykum mbaɗen fatiha la nden ɓe julta nden koɓe tawhidiyankoɓe yo Allah won gooto ko wona Allah ko yo majju woto ɗum wiye woto ɗum nane kala ko wona Allah yo majju yo Allah won gooto tan wannan tawi ɗo ɗum rewe ka kaaƴe ene ñaaƴe ene bolle puyɗen ko ɗum rewateno Allah wi yo itte e photoji en foloyi ha heddi Allah gooto julde ari ha ɓoye korka ari askal ari ha ɓoye hajju ari ay ko min farillaji ɗi ngari subhanahu wa ta'ala noon wi en ɗo yawmal tagal jamani ñande pelle ɗiɗi ɗe potti badri hefere ɓe julɓe nde hawnooko sappo e jeeɗiɗi joni noon enen fof eɗen jaggi leylatul qadri ko jamma nogas e jeeɗiɗi kono qur'ana korko ari hen no leylatul qadri ari e ramadan laabi ɗiɗi ko sappo e jeeɗiɗi ñande inna anzalna fi ñande qur'ana fuɗɗi tellade dow asman ari ñanden de ko korko wonno hawruno ko sappo e jeeɗiɗi ñande badri ñanden ko sappo e jeeɗiɗi kono ñande fatu makka ko nogas e goho kadi leylatul qadri hawru ñanden kadi leylatul qadri wonno ñande fatu makka ñande ko nogas e goho ramadan ndeke noon jammaji telɗi ɗi so ɗi ngari kam woto ɗana jammaji telɗuɗi ɗi woto ɗana jammaji ɗi fof sa hattani kono jammaji telɗuɗi ɗi kay wawa juulde gonɗo guesa mum no wawi juulde cukkuɗo nayyi mum no wawi juulde gonɗo boutique mum no wawi juulde keddiɗo galle mum no wawi juulde keɓoɗo jama no wawi juulde mbala juulde jammaji telɗuɗi ɗi leylatul qadri nani hen sa dañani ɗum jamma gadiɗo hen dañani ɗum jamma dimma hen ko ni woni no subhanahu wa taala woni no holliri en wadde o wi en e simore nde leylatul qadri khayrun min alfi shahr kay ɓuri ujunere lewru ndeɗo limore ko nde arore keewal tawi wona hay bom muyde toɗɗinde waktu ko keewal tan manamu ha heewi no mbiyata ni kaari kay rokki neɗɗo ha heewi taw capantati tan rokki ɗum wonan kaari kay waɗani neɗɗo ko gasata subhanahu wa ta'ala wi en leena konngol qur'ana gongol wi on yawaddu ahaduhum law yu'ammara alfa sana mo gollaaki golle moƴƴe ina yiɗi Allah wurna ɗum duuɓi ujunere kono ma ñalawmaji gas wattu tan ko ɗum ñalawmaji ba subhanahu ta'ala fi ɗum yaɗi kerep itta ñalawmaji ɗiɗon keddoɗa ka bola maya ɗum noon ngal ɗo teddungal ngal dañƴene nduɗo lewru e ngal ɗo teddungal ngal dañƴene leylatul qadri wa ayu azmatin a'la min azmati laylatin yabtadi fiha nuzuli hadha an-nur hol fo jamma ɓurɗo mawnude jamma o ndeɗo annore e ngal ɗo peewal wonande yimɓe caggal nde yawte maɓɓe dumunaji yimɓe ɓe ne wone majjere wasaniya hol fo teddungal ɓurgal ɓamtade teddungal ngal Allah rokki men yani sallallahu alaihi wasallam nelede sallallahu alaihi wasallam jibinede qur'an sallallahu alaihi wasallam holla yimɓe ɓe siratal mustaqim sallallahu alaihi wasallam rimɗina yimɓe e maccu ngagal qayasira e jabarutal akasira o rendinaɓe caggal de ɓe certuno o rendina ɗumen haɗa gona goonga ndekina hanani en oɗo jamma sonno homo andano ndema ari fo yimɓe mbalamo wadde feere ene jeeya sirruji oɗo jamma ene jeeya teddugal oɗo jamma tanazzalu lmalaikatu warruhu fiha malaikaji ko Allah jogui ko dental noɗi poti soɗi milliard soɗi million soɗi gotel ñanden malaika fo ñallata walata dow asman tout ñanden ñandi jellata leydi taw to ɓiɓɓe adama ɗi ndo yo Allah sowo en ɗum en ndoto tan ko woɗi yen jaata malaika ala kadi to guettake ala dem ala nayi woƴaka biti jofata jibinta foɗodirtaki jawdi ko malaika ko waɗata ɗum holko malaika waɗata ɗum sonno ko malaika waɗanoɗo yo won men ɗo annabi ma en ndem homo andi demal no taga waktu yewtu ma en gaynu en gandi gaynaka no welsina dewal Allah ma en juula ene andi juulaki no bonna dewal Allah nden wiyata ko hay ɗum fof waɗetake nden ma gurdam men wel enen ñamoɓe yaroɓe ɓe kono noon ñande garɗen jemma leylatul qadri Allah jippina ñanden malaikaji ɗi jippina ñanden jibril alayhi salam e oɗo jamma
يعني بإذن ربهم يمرار مكو كنكو الله من كل أمر كلا زياكم نندنا الله إن نعم بين هدري مبجبر وند بند من الله إن دعنا أودو جمع دك منكي وند شاكان سلام يا الله وجم هي نجمع يا الله وجم وجم وأن أودو جمع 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 ونند من بيت آدم جمع ليلة القدر وني فندر لورو كور سلورو كور كاري جابون hay ñalaw hay beedo wonobe ta don ko to buri en baraji laade temede jene wonbe don ko he don da hada aynoy don da ada rema don da ada julo don da ada liggo buri tan jododa tan hada lada tan hada foto tan o bubi tan ada rifo galas tan ada rifo ndiyam hatta medde baraji ko non ay oya ma baraji laade cafande jene من الله جمع أيها المؤمنون سلام يا الله ودكسل هي أنا أجمع حتى مطلع الفجر فجر جل تور مدة الصلاة خير من النوم ملائكة يرمين الله فوق ينتو كجرون تو سبحانه وتعالى من توك هنيئا للسائلين من توك هورد بي جد هورد بي كورنا هانرني من توك هنيئا كتدن المؤمن أدنى الآخرة يا الله ودن جد كور اقرأ باسم ربك الذي خلق borom simore adine aya gadida jippade kala yanna ben joni ko kala na den ko jippo gol qur'ana joni non hol aya gadid ma ba tawen ko adi jippade ko dum nata ten kadi bore sa jeeni e nyalawmaaji de qur'ana jippatode batte hakkillaje hal mu'minun yon gandu Allah yaani men yende wa Allah yewa tan Allah yaani Allah yaani ni adama wawata remde muk wala dimir an hada yiri wadde ngesa a ala ka feƴƴata a ala ka fittata a ala awdi a ala haydara joga kon non aɗa yiɗi wadde ngesa ba yoɓe fof gawri ngesa ba gawri bi so ari yo ñaane yo yare kono noon a ala alama kala ko rokkata gawri on paami ko layatno koye pulaar de ngesa enen fof ke remoɗo ngesa mo ala ko feƴƴata ngesa ba no waɗi leɗɗe ala ko fittata ngesa ba no waɗi ñaada ala jaygol duppata haydara ala kadi awdi soɓa laaɓine ala awdi to aawi ubbi e leydi hay hunde ala kono noon ina yiɗi gawri ina yiɗi sak ina daña bima anna oɗo ɓi adama o dañata ɗum tagi subhanahu wa taala wi ndeɗo simore arore mbatte haqqillaji ɗe qur'ana jippato nelaɗo wi kay haalanto hoore mum o wi ñalawma goto e ñalawmaji allah min muhammad wanno mbo joguino aada joɗɗo guila suwa neleɗe o jaɓata tawede kirle onon gandi ko wiyete ko waktanuji dawrabiñ en ñañoji en kolli en buubaji en samanñoga paate parla en heske kaañ o meeɗa ɗum jaɓ tawede guila ko keccel hayso gotol o meeɗi miijade o nani cooru mbal na dilla tan o wi min non yon yaami hettayo ɗum o fokkiti ɗiɗi tan o naamɗo nani tan o ɗaari ha naage fiimo janngo ndeke noon sallllahu alayhi wa sallam bay ƴeewa tan kaɗaɗa hay nande cooru ngal oɗon adda caatal oɗon jooɗo ha ɓowa ƴakka gertegal ha reedere mum wiya teb hocca butelaji ɗiɗi kokka kola waɗa ɗe ɓanndu mum aɗo deeƴa jooɗo ha ɓoyo min de mi watti yiide hunde iya yeb kay kaɗa ndaara mayde yiyata kaɗa ɗum yiɗ mo ñaami gertoɗe ɗiɗi yeri butelaji ɗiɗi kokka kola ko wona wondata ko tension wona joni maayi aɗon ɗum noon so on ceerno walla on wali watti yiide mon nangam hoɗon foti ɗum bunde Muhammad sallam neeɗa tawe meeɗa yi jaro sangara e guitem Muhammad sallam neeɗa tawe fijirde meeɗa tawe ɗe ñañeteɗo wutteteɗo amate meeɗa yi joni noon on so addi huɗo ɗum tuɗo ndeke noon ko oɗo weli hande kalanowo nen ñande qur'ana are mum hono qur'ana ari weete o wi ñalawma goto e ñalawma jam tawi ko adama koko rewde allah o yeyi tan haw ari e caggal makka ni ay sa yettima suudu allah he a yawtiri ni seeɗa ni tan seeɗa joni noon
waɗi noon leydi wonti leydi dañal a wawata ɗum yiitude wan noon koko yooɗi ha ɓurti aɗa wawi wasde yahde to e kadi ɓe jaɓata huudema huudeyel ɓe nelaɗa arno waɗi noon ɓi adam ne yiɗi mawninde walla teddidde ɓe jaɓatamo hon gaari hira ko ni tan heedi mbiyanma gaari hira ko hayre wotere sa yalti joni e damal biyetegal baba Abdoul Aziz a toɓɓi ɗon ɗo ɓe mbaɗata ɗo hôpital maɓɓe jiyar ɗo nelaɗo aynatno baali ɗo oɗon fof janguettari o aynatno ko hedde jiyar sa yawti ɗum seeɗa hayre mawde nan ɗo ko ɗon gaari hira woni ma woni hedde kilométre suudu he so umminoma e galle makko he o yahanno nden hayre o naata toon homo jogii diyal makko seeɗa homo jogii laccal makko seeɗa homo ñaama homo rewa toon Allah kono jooɗata ɗo mo miijo nden ala ko juulata so wona homo tawno homo tawi nayeɓe makko no mbiya Ibrahima ne jogino darɗe ɗiɗi tan wona julde darɗe ɗiɗi kadi ha ɓooyo jooɗo ha ɓooyo kadi o juulo darɗe ɗiɗi kono woni noon yamiroro suwar hay hunde fof ne forni asman no uddi leydi no momliti hay hunde araji homo heddiɗo hakkude ɗo mo weewi o yiyamo ɗon jooɗi subaka goto e subakaji Allah hawri koye leyru korka kono noon nden korka ala tan ha malayka tawima toon huude tawimo toon tan so ƴeewi kornal ngal o andata to haaji so ƴeewi birje ɗe ina kuddi asman o fof e bangeji mum wan noon Jibril joguiɗo 600 birje kanni ɗum wona hunde wotere so concorde no yaawi yoɓe jaggadir ñanden jiyata ko yo Allahu akbar ƴeewa tan ƴettuɗo Muhammadun sallallahu alaihi wasallam fajir hedde 5 heures o ƴetti Muhammadu e Makka ɓe ndewi Madina ɓe ndewi Baytul Maqdis o yetti ɗon o monti o ƴeewi asmanuji Allah ɗi jeeɗiɗi o arti salatu yonani Jibril wona mawon concorde ko ni wiyata kono ni jaɓata concorde en ko ni mbiyata laanel ko ni waɗata ko ɓi adam so woni ko ni wiyata ɓooya wiyata ni kono ni tan jaɓata so yeeya ɓooyi tan hendu wiya ɗum aɗa jata gore salamu aleykum ɗon nden yel paama subhanahu wa taala wi nelaɗo wi tan ha ɗum yettemo ɗum yetti tan ɗum wiyani salamu aleykum ɗum wiyani no mbaɗɗa ɗum wiyani hay hunde ɗum yetti tan ɗum jaggi ɗum jogi tan wi ɗum iqra wi ɗum jang wi ɗum ma ana bi qaare min mi janngani o nangi tan o waɗi ɗo o fuutankoɓe mbiyata ko loora ɓay ɗo o tan o waɗi ɗum tan o ɓitti o ɓitti tan annelaɗo o tan o wi ɗum kadi iqra jang o wi ɗum janngani o heɓɓati kadi o ɓitti o ɓitti tan annelaɗo warni o wi ɗum kadi iqra o wi ɗum jang o wi ɗum mi janngani ɗiɗo ko tati ɗiɗo ko nguɗi tati o wi ɗum jangkade non ngol janngu nelaɗo win janngani holko ɗum firti nelaɗo wimo min jibinɗemi ɗe ƴettanimi tottimi jannginowo yomi janngu holko janggani mbo jangginaka holko janggata o ɓitti ɗum o wi ɗum janngo wi ɗum mi janngani wi ɗum wani noon jibinɓe ndi ɓe jannguɗo ala hen mbo jibinaɗo e nder ɓe janngani holko janngat o wi ɗum janngu o wi ɗum joni min jignaɓam ƴettani mi nayi mi jannginoyimi mi jibinake e jannguɓe holko janngani subhanahu wa taala wimo ɗon ɗo dari ɗo iqra bisma rabbika alladi khalaq jannguɗon inde joomi mo ganduɗa kay tagi fof halaqal insane o tagi neɗɗo min alaqine heɓɓere ƴiijam iqra janngu wa rabbukal akramu teddungal sina woodi ko joome gooto woni tedduɗo alladi allama bil qalam on woni mo ganduɗa hocci ko wiyete ko no mbiyeton ɗum hocci ɗum ɗo janngini ɗum yo janngin ɗum no windirta allama bil qalam wa allama al insana ma lam yalam o andiri ɓi adama ko cukoraji tan nden ɓe ceerti tan oɗo aya ari ɓe ceerti Jibril wurti tan nelaɗo wi carat kirti tan a yetti nder galle mum zammiluni cudde kam feere bonini yani ko boni tan neli tan suddi
nelaɗo suddi tan suddi haa ɓooyi tan wayno warña kulol ngol yaltimo tan joom suudu o ari oɗo debbo noon o yettake Diallo de o wona kaka de debbo ari debbo yetti yeymo hono Seydata Khadija wiimo an kam ko ɗum woni o nelaɗo wiɗo min no mbaɗa huli hande hooram saabu min hande ko yame am kooga kala nde ɗum billiti tan ɓe maaya o wi ɗum ala ɓuram debbo wiɗo abshir moƴƴe debbo galle ko beltinowo gorko ñalɗo ladde kono an kam oɗo ñalda oɗo wulliɗa ko gone woni omo jogori ñamde ko ne liñete o wi ɗum kalla abshir ala welto fa wallah mi wondiri Allah la yukhzika Allah abadan an ɓe Allah hoynata ɓe ala hen an Allah hoynatama mum sabu aɗa jogii sifaji ɗiɗo innaka la tasilu rahim aɗa jokka enɗan wo tasduq al hadis aɗa haala gonga wo tahmilul kalla haɗa rondo teddendi wo taqri dayf aɗa hotta koɗa wo tu'ina ala nawabi al haqqi kala ka adunaji aduna ko addi e caɗele kalanaɗa ɗum ma dara balla gaddanɗo mo jogiiɗo oɗo jikku jogii oɗo liggey ina hoya sallallahu alaihi wasallam hayata sallah jami e caggal ɗum hono suka debbo wi ɗum en garcani ɗum ko ɓillayi ɗum ara jeen mbeɗa jogii ɗo mawnam o wi babam ko mawnam ko ganda jeen toon on noon ko catholique wonno on waktu chrétien catholique o yeydo on no windatno defte ɗe arab ina janga ɗum e abrani e ɗemgal israel ko gorko mawɗo noon o wuni faqalat khadijata ya ibnam khadijata yetti nde wi an ɓi babamo hetto mbiñe oɗo mbatte haqqillaji ndo are waaji e o wiyete ko Waradat ibnu Nawfa o wi ɗum holko jiiɗa mawɗo o wi nelaɗo holko jiiɗa o wi ɗum o haalani ɗum ko yi ko faqala Warakatu hada namus alladi anzala ala Isa ko are mako ko ɗum ɗo aranno e Isa alayhi salatu wassalam allahu akbar ko kalɗa ko teksitel ko ɗum aranno e Isa rutti nono bo nimsa ay homo nimsa o ya laytani akunu hayyan id yukhrijuka qawmuka hanino nyalawma mbo yimɓe maɓe gare yaltindema Makka ina ndimma taw mbeɗa wuuri ñande hen o wimo faqala rasulullahi a mukhrajiyahu yimɓeɓe ma jaltinamɗo ayi o haalani nelaɗo yimɓeɓe ma jaltin ɗum o wi ɗum a jaltingol yimɓe ɓe hanino taw mbeɗa wuuri ñande jaltinteɗa nelaɗo wi ɗum ijam yimɓamma jaltinan wuro amen ɓe jibinani o wi nelaɗo nam hay goto addaji ka gadduɗa ko sona a ñaama ka gaddantaɓe ko e ko tawruɗaɓe ko yadata rewoɓe kaaƴe ñaaji e wiyoɓe allahu akbar la ilaha illallah muhammadu rasulullah itotta domro e urundu ndiyam ak jayngoy gondude nokkuyel gotel wawata yaadude on gandi domurde gandi ummum e nder galle goto tan ɓe udde toon ɓe ndeeƴa joni wooda deƴƴuɗo ndiyam tan ndiyam e bool ilɓe bool tan ndendine joni wooda ɗuuɓɗo ɗum noon ko gadduɗa ko neɗɗo meeɗa ɗum addude waktu mum e yonta mum so wona a ñaama gañaɗo noon so ɓooyi yaltinde banɗumen gorko wimo wo in yudrikni yawmuk so Allah waawino jokkude balɗam ɗe ha tawani ñalawmaji ma mami walluma ballal tingal kono noon goram ɓooyani tan goram waaji o maayi ƴeew tan tawaka nela subhanahu wa taala wimo e nder ndeɗo simore ko ɗo gandaten ko ndeɗo simore ne jangaten joni hende adi jippade Qur'an ko ɗo keɓaten gandal ko ndeɗo simore adi wonde yurmede nde Allah yurmori jiyaɓem ko ndeɗo simore woni leeter kuccitinaɗo nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam ñande hen ko heddi koye cimoje pop ari ko caggal ndeɗo simore
ina heen tawi homo makka ina heen tawi homo madina o noddi bandi ko ene jabde allah ɓe gomɓi wonen gomɓinɓe heddiɓe ɓe cali ɓe lollimo ɓe tampini ɓe ɓitti ɓe ndiwi ha sallllahu alih wa sallam yalti makka jemma ɗum ne ndo yaltata makka nde no ɗum wayi hulɓinade o suusa homo wonde e ndenka allah homo wonde e doole allah kono noon allah waɗat ɗum ko sababuji joɗɗi allah yaltiniriɓe ko banggue worgo tawi madinal munawwara heedi makka ko banggue rewa ko ni o taarol o yawti ɗum no yahata ko subaka ha midi o hirnata ko takkusan ha juulo futuro e nder hen onon fof hewɓe mon gandi nde nelaɗo feri nde nelaɗo yehi nde holko makka naaɓe ummi ndi kadi ko keptoto ɗum mbara holko ɓe mbadde allah in yamkuru bika alladina kafaru liyaktuluka aw yasbutuka aw yakhrujuka wa yamkuru llah wallahu khairul makirin ɗum ɗo ɗon ɗum gande nde jeehe siraji moon tawtoon wiyeteɓe Suraqa ibnu Malik al Mudliji en ñande hepti Muhammad holko ɓe mbaddi nde wiɓe nelaɗo nañore o ɓatti ɗum holko kewiɗen hen ƴewon ɗum ne koye leege goɗɗe ɗe ganduɗa ɗe jeeya koto tarihul islam ɗe jeeya koto siratul nabawi yo julɓe jaaton kadi ɓeydo gandal ha ɓeydo wawde qur'an ari ya muhammadu iqra jang bismi rabbika inde joone alladina on halaga takɗo jango e bawɗe allah on takɗoma caggal nda wonano way noon nelaɗo janngano wawa windude